Ville Air. Hélas, Djiby Sall salmi bandiraɓe. Eyi Oumar mi salmini bandiraɓe Sénégal naaɓe e diaspora o. Kamɓe fof salmini taari diaspora o fof waɗa salminama. Émission moon Win Air koɗo men hannde ko Djiby Sall le groupe Hoodere e Jamanu. Yimɓe heewɓe ena mbiya hannde e oɗo saaha ko goonga naalankagal ngal aɗa heddi heen ni tan aɗa waɗa luuke yo goonga majju kono hannde ko politique ɓurɗa yarude par ce que hannde ko ɓuri heewde e saaha ɓennduɗo caggal hade yimɓe wiyeede yo jettu ko ɓuri heewde gonduɗa tan koye Farba Ngom aɗa waɗana ɗum campagne aɗa walla ɗum kala ko wi ko ɗum mbiɗa kala ko wiyani a wiyani beele ko yadde makko politique gonduɗon walla won projet mo gonɗon e dow mum ko ɗum gonɗon e liggade ko ɗum saabi e kala saaha ɗo yiya foof aɗa heewi yaade toon. Min so tawi mi waɗa haala gonga komi nananke min keni ko banggue mabɓe. Bangol ɓen banggue Farba Ngom en banggue président makko en toon kenmi par ce que nokkuɗo ngal fof ha fanno ko hunde manam ho joni an hol hunde ma non par ce que jiɗmi famdema ko jiɗɗa wiide exactement koɓe ɓiɓɓe fulɓe no meɗen ni ɓe jeeya ko Fouta neɗɗo yima tan yeddu mumata. Mais est ce que wonde ɓe ɓiɓɓe fulɓe tan wonde ɓe fuutankoɓe tan c'est obligatoire jaada e mabɓe wona liggey neɗɗo o e qualité mum e ko way noon e ko way noon beele neɗɗo wonde fuutanke tan ɗum c'est obligatoire haysin neɗɗo woni hande wodo bernajo so waɗani no foti wadde ni wayani no foti wadde ni est ce que c'est alay sago tan ko wodo bernajo ma jaada e makko simi yadata par ce que ko wodo bernajo tan ay goto ala ko wawi hen quoi ay goto ala ko wawi hen ko wodo bernajo minen jeyda e wuuro omo haɓa e goɗɗo ko gañmom fof koye makko jaadani kamɓe holnoɓe kaɓata exemple jaadunoma e Farba Ngom ko temps campagne Farba Ngom ne yiiɗi Djiby Sall Djiby Sall ne yiiɗi Farba Ngom ok campagne yonti Farba Ngom yaade Djiby Sall kadi mbaɗne ko jaadumen ko fof kala wuuro momin gaari jenmi komo yaltini ambulance omo rokki wuuro ngomin ngo waɗi meeting go ha gasa hatma ko yaade ambulance oɗon hetoro aɗa faami o itta kalis o rokkaɓe yoɓe ballito boyli mabɓe walla forage uji mabɓe walla ɗum ɗo mi yi guure kadi ɗo waɗi forage uji donc ko yettere Allah so dañino hono ɓe donc min kay somi faami kon contradictoire men de somi faami mataw yaltinma e neɗɗo ko liggey mum wona wonde ko fuutanke tan hay sinno o jeeyno ko Kédougou so tawi omo gollo ɗum e diwan Kédougou omo gollo ɗum e Fouta he so yiiɗi yo won jaagu a yiyani jeeyaɗo e laamu o taw mo jeeya ko Fouta golliɗo Fouta a yiyani ɗum hay goto ah bon dañde fof leydi mo fanta Fouta gollo e laamu non an Farba jaaɗo ɗon ko pour ko fuutanke walla jaaɗo mana pour ko liggoroɗo mais il faut ɗon la liggoroɗo ko voilà gassi wadde win non ma wona wasa wonde fuutanko liggo so tawi ko o liggora Fouta on wawi liggade Fouta o liggora ko non Djiby koko waɗi komin jii joni an ka politicien quoi min min de mi hannde mi kala mam sehlam donc an dal ka APR namdal men battidoren a wi an ka fuutanke kadi jaadirta e fuutankoɓe e politicien fuutankoɓe koɓe fuutankoɓe goo koɓe fulɓe en plus haɓe liggo eywa kono won fuutankoɓe woɗɓe hande sa ƴeewi e diwan ni mo jeeɗa o Dande Maayo ene jogui fedde mawde ene wiye Dande Maayo émergent kala saaha a yi ene mbaɗa manifestation ngaji ko jeune uji en cas jeune no mabɓe ni a yi manan woɓɓe ene mbiya manan président yeeƴo Fouta donc ene mbaɗa manifestation ngaji ene mbaɗa kaɓɓa tekke boɗeji ene mbaɗa hunde foof mais en tant que régulateur social ɗum mbiyatmami en tant que neɗɗo basiytoɗo mbaɗowo feere ha yimɓe ɓallodira e deejre holno lirduɗa ɗum ɓe ne mbiya min liggima ɓe ne mbiya hay dara min jiyani manifestation ngaji ne mbaɗa yimɓe ne pindiri hen goɗɗum e goɗɗum en tant que jeune holko woni hen darde ma so tawi ɓe mbaɗi manifesté eɓe jogui droit woni wadde manifesté aɗa wawi wadde manifesté mi hanni nomi nani tawa bonnani kollira metti men gonga président Macky Sall ne foti yeejade Fouta foti wallude Foutankoɓe par ce que ko wayno exemple sukaɓe ne gollori noɓe liggori kadi Dande Maayo o walla ɓe guure ɗe garano forage uji o walla ɗumen guureɗe garano vraiment godragaji o walla ɗumen walla ɓe garano courant ji o walla ɗumen yo yeeƴe Fouta seeɗa ko gonga eɓe jogui hen droit koto hotoɓe kaɓe hotoɓe ƴetta hotoɓe dugde ko noon mbimi min eɓe jogui hen droit mais hotoɓe kaɓe hotoɓe dugde hen hotoɓe bonnu mais yoɓe kolli président ɗum mais comment fait wonko fewani tawa wona a wi ñande ɓe ƴetti tekke boɗeje kaɓe président wi kañum tekkere woɗere sa neɗɗo haaɓi ɗum wondaka ɗum kanko wi noon le 31 décembre o wi kanko sa haaɓi tekkere woɗere way kono mbaɗɗa ko assortiment mbasen aɗa ñaaƴe ni o wi ɗum kanko ɗum dérange animo président a dit ça président en direct yimɓe foni keeɗi non joni hol wasiya mo ganduɗa aɗa rokka banggue ɗiɗɗi pop pour dejre waɗa eyyi no mbimi mi hannde mi joñoni mbimi ko président Macky Sall yo yeeƴo Foutankoɓe o walla ɗumen o walla jeunesse o e génération o ko foti wadde toon ko komi goytontomo ko ɗum manquira o walla ɓe waɗanaɓe kamɓe sukaɓe aussi jinmi famdema kala kaɗa waɗa aussi yo wonde wasa wonde tan fitina ko wasa wadde violence quoi wonde needi quoi wawi wonde ne needi tawa ƴettaki no waɗɓe mbaɗata ni enen ganda ɗum a yani exemple probléme bannoɗo ñanden o ala fof nanɗa Fouta bonnama par ce que nehraka noon par ce que ɗen gandi son bonni Fouta ko koyemen bonnanɗen hay goto bonnan toon
on bange vraiment aduna fof no weltiniɓe donc ñagoɗen tan ko président Macky Sall yo yeeƴo fuutankoɓe est ce que wona tidde hoore seeɗa cikkuɗa wondi non wona tidde hoore parfois fodde wonde joni duuɓi jeenayyi ha joni yimɓe ne mbiya manam min keɓani min no jimirɗa force uji makko ɗi no jimirɗa arène national ni Sénégal émergent pourquoi pas jima parce que onon comme porteur de voix en il suffit aɗa yima dande maayo ngo tan tali dande maayo o tan il suffit aɗa yima ɗum aɗa waɗi ɗum clip tan en yetto président wiya il est temps oɗo koye amen wondi so yehamo wiya mana yomma ɗum ɗo donc il est temps mana waɗe aɗa wawno yimirde noon a yimani ɗum hen yeejo fuuta wallu fuutankoɓe yeejo fuutankoɓe eɓe jinma wallu min malla fuutama walluɗa ko orema aliggima atinima ɓeydi tinnare yeejo fuuta men yurmo fuuta men wallu fuuta men sagataɓe nono liggori sagataɓe noɓe liggori tani dande ma mballami no woniri forasuji ɓe ngalano mballa ɓe ngala lampaji tino wallu amin ñaguima leñol ngol fof e ñagoma salbalo beñu ganna yo yeeƴo Fouta mbiɗa an hoorema a wi président yo yeeƴo Fouta quoi voilà d' accord Djiby Sall ko welema mawɗo hannde bismadema ɗo henna kadi ko weltare mawde saabu hunde foof ko jaggodirde saabu Allah woni ko gonɗi konngol ma battidigol mbasiyeɗa bandiraɓeɓe e on saaha mbaɗen feere e gudden émission moon wona ɗum ko bandiraɓe hettotonoɓe ne gacci hajuji mumen mbaɗa wi Allah jarama ɓe jarama mbaɗa ñaganoɓe Allah jaame kisal e duuɗo lewru korko kadi yo Allah ɓeydu balɗe ɗe yo Allah moƴƴin battane meɗen ya barke rasulillahi tey nag naqaru xol ak métit laay waxee ndax mooy la may wax chaque jour rek ñun dañ ñoo fàtte ne ñun bokkatuñu ci Sénégal ñun waa Fouta moom génn nañu Sénégal. Ville Air